KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala ɗo woni suka e mawɗo debbo e gorko on calminama salminago nide salminago teddugal en garti ɗo e yewtere men gande men hanki gande ɓaleɓe gande fina tawa ɗe tawɗen mamiraɓe men ɓen tawi mamu men mawɓe hen hewɓe jeehi yo Allah yumaɓe yafoɓe hanaɓe aljanna mawɓe heddiɓe yo dusugo juut saliɓe gande ɗe majja saliɓe gande ɗe jaaha nde wonno so gandol yeehi addata yaw e sukaɓe jaɓɓe janggude gam lomtade ɓeɗo mawɓe eɗen joddi ɗo e goto musidɗo mo ganduɗa ko ceerno Ousmane Gangue ceerno Ousmane Gangue wona koɗo e galle he ko ganduɗo galle o ko gawo e galle o kadi mo ganduɗa ina ittani galle o gueɗal galle o ne ittan ɗum gueɗal eɗen jettira ɗum Allah kadi eɗen jettamo Allah e dennagal waɗoɓe commentaire uji en mbiyani ala kalɗo ko wini walla ko wayni kono en jii teddule ɗe o heewi dañde heen e noddoɓe en less noon ko yettudemo janademo Allah no wawi kala gollotoɗo dañigal teddugal Allah no wawi kala ceew bindo wooda ko Allah hokki ɗum e sababuji ɗi jogui kaɓirɗe ko dendi men Djiby Dieng ceerno Ousmane Gangue calmina bandiraɓe alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu dennangal musidɓe yeeɓiyankoɓe on calminama no feewi on juurama e dennangal moni foof to wawi wonde e dow leydi ene salmine ina jippine ɗo fuɗɗo jippinede ina du'ane kadi yo Allah ren ɗum Allah waɗa ɗum sutura bi jaahi mawlana rasulullah sallallahu alaihi wasallam a jaama ceerno Ousmane hande men garta toɓɓe kewɗe seeɗa kono puɗɗoɗen ko timgal e nafooje muɗum hol sifaji timgal ɗi ɓurɗa wawde gollorade e alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno nde saaha foof eɗen jewta e batte timgal mi wiyatno wonde no timgal min gueɗe ɗiɗi ɓuran min hutorade woni batte kurus e batte leydi woni toɓɓe nde wonno nde min taw mamiraɓe amen woni taniraɓe amen ko toɓɓatnoɓe te soɓe toɓɓi dennagal koɓe mbima firtota ko ɗum noon Allah newnaniɓe ɗum gandal ngal Allah hande waɗigal e amen e dow timgal noon so tawi wiyama timgal rek woni nafoore nde ganda hoorema ko nden woni damal pour wallude walla wallodirde e jeeyaɓe Allah ɓe saabu neɗɗo so tawi ari e maɗa a wawama waɗande hay batte so tawi a timananimo a timananmo jiiyamo mbawa andude ko holon joni noon e dow timgal noon Allah ne hen waɗi gande nde ganduɗa hoorema ene yaaji saabu so tawi neɗɗo a timani ɗum ma waw haalande ɗum ko wuuri te ɓenni ma waw haalande ɗum ko wuurta oɗo saaha kono kadi ma waw haalande ɗum ko woni yeeso muɗum kono kadi surtout noon ma waw yiide sadakeji ɗi ganduɗa so tawi a haalnimo ɗin sadakeli so tawi o waɗi ɗum rek so tawi ko kuminoɗo Allah waɗade makko firtare so tawino ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ɓandu ndu ina haadi ma Allah walluma jiiya sadakeli kalnamo o waɗa ɗum alhaalo itto so tawi kadi ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema dabareji ina nangi ɗum so tawi a timani jomum ma waw andude ko woni ko e ɓandu he sa andi ko woni ko e ɓandu he mbawa wallude ɗum dokkamo lekki ko ganduɗa hoorema so tawi o hutorima ɗum so Allah jaaɓi dow balɗe jeɗɗi ma Allah rokkumo safara nden noon timgal koko dañi nafoore te kadi dennagal mo ganduɗa hoorema min timani ɗum so Allah jaaɓi dennagal ko yiiɗi andude e ko ɓenni e ko wuurata oɗo saaha e kadi ko woni yeeso muɗum so Allah jaaɓi mamin kalamno ɗum inchallah saabu ma Allah holli min dennagal ko woni alhaaliji makko te kadi hoodere makko mamin ƴewdum hamin ganda min ganda kadi ɓandu ndu holno lelori so Allah jaaɓi min mbawa haalandemo ko nafatamo inchallah rabbi ceerno Ousmane Gangue beele kala ko neɗɗo timani neɗɗo yii ko ɗum hulɓini ko fof a haalanta ɗum walla ne waɗa sahaji kalna neɗɗo o huula ha waɗa ko fotano wadde walla sa yi ko hulɓini ko
aɗa wawi wallude mo o waɗa sadakeji tawa haalnan fo haalaɓa walla kala ko jiiɗa tan haalna haalaɓa eyyi min noon ceerno Abou nde wonno nde neɗɗo so tawi ari e maɗa ariri e maɗa ko pour yo feewno kono wona pour ina huula walla bona ɗum taki ne heewi ko ganduɗa hoorema Allah hollan min ɗum e timgal min mbawata haalade ɗum jomum direct kono noon mamin mennu ɗum hen waɗa komin kalani ɗum so immima hen min mbiyamo waɗ ɗum ɗo e batte sadak so waɗi ɗum rek mo wi haaji o humto saabu ne waɗi alhaaliji ganduɗa hoorema saabu timgal koko hawni saabu Allah hollanma kala ko woni e jomum e kala ko ɓalli ɗum Allah hollanma ɗum joni noon won alhaaliji ganduɗa hoorema so haalni ɗum e jomum rek jomum ne wawi sertude haqqille walla jomum bonodira e musidɓe muɗum te neɗɗo so tawi ari e maɗa wona pour bonodira e musidɓe muɗum kono ko pour yo musidal ɓuur feew ɓuur jaggodir ɓuur tiid ɗum taki ne heewi ko ganduɗa hoorema min mbawata ɗum haalande jomum kono noon mamin kalanmo ko wuuri ko ɓenni eko wurta oɗo saaha eko arta joyeeso te wonata ko lortamo te kadi mamin kalanmo ko ganduɗa hoorema ma nafmo so waɗi ɗum te ta kadi o ala hen sikki sakka o bonodirani hay goto so Allah jaaɓi eyyi a jarama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV koɗɗo men walla koɗɗo galle o ko ceerno Ousmane Gangue gandalaɓe gandal o Djiby Dieng jogui kaɓirɗe ɗe ko Ali Fall montata no hannirta ni joni noon ceerno Ousmane so tawi timgal ko analyse wonno a natani neɗɗo to banggue timgal a yeeni ɗum ene jogui caɗele to banggue kisal ene jogui caɗele to banggue ndenka wooda ceerno mbiɗomo kisal e ndenka safa mum ko ɓoyi heewde ummoto koye kulle walla ha joni e dabaji wooda ceerno mbiɗomo ala kisal e ndenka ummoto tan koye lekki e gande meɗen ga walla koye course an ko jabotoɗa jomum eyyi alhamdulillah eyyi ko wajiɓe mbi ko manam ko fati e batte ndenka ina immo e lekki kono kadi ina immo e jinde woni ɗo ganduɗa hoorema ina ruufe mbalit jinde eyyi jinde ina hen immo kono kadi ina immo e ko ganduɗa hoorema woni mbabba dabaji walla ko fati e nagge nde wonno nde ne waɗi yimɓe hewɓe so tawi aɓe mbaɗa neɗɗo ko boni ɓe mbaɗata ɗum ko dane maayo walla ɓe mbaɗata ɗum ko e jinde walla ɓe mbaɗata ɗum koye kosngal woni holtere daaba ko wayno mbabba walla ko wayno puccu walla ko wayno nagge ɓalewe toujours wonata ko leeɓol gotol soɓe ɗum mbaɗa a faami nden noon so tawi neɗɗo waɗama korte walla waɗama dabareji neɗɗo wawa andude ko wondi mukko so wona o waɗi timgal so waɗi timgal noon hen o andata oɗo ko nanguimo e kadi ko nanguirimo ko e hollum ɗum waɗa nde wonno nde ɗo jiyataɗo jinde koko heewi fayida koko heewi nafoore ɗo jiyataɗo mbabba kolce ɗiɗi gonde ɗe yeeso toujours sa daari ina waɗa fattere ɓaleere ina waɗa fattere ɓaleere wayna ko ewode ko fulɓe ina ɗum mbiya ewode ɗin noon leeɓi sa ƴettiɗi won ko mbawɗade gollit ceerno ko nafoore mawde woni ɗon wonande windere nde kono kadi ko nafoore mawde woni ɗon wonande mo ganduɗa hoore ma ko bonnaɗo haw boni ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ko bonnaɗo haw boni ko nafoore mawde woni ɗon nden noon daaba ina safre lekki ina safre jinde ina safrire ɗiɗo tati foof ko alhaaliji ganduɗa hoore ma ɗi mbawa yaltude e safara e kala safara mo wawi wonde e moccol e jatol foof ina safra a haali joni haala mbabba to banggue nagge ne holko sifaji gonoji e mum taw ne mbawa wallidde to banggue kisal e ndenka eyyi nagge kam so tawi ko nagge jomum arat toon zamanu mo ganduɗa hoore ma ta wona zamanu lelawal ta ko zamanu niɓɓere arat toon kadi zamanu mo ganduɗa hoore ma ta nayyi ɗi foof leelima arat ha e hakkude wuuro he woda ko ƴeftuɗon waɗa ko ɗacciɗon ɗum noon ko alhaali mo ganduɗa hoore ma dendagal mo ganduɗa hoore ma waɗi ɗum e batte mo ganduɗa hoore ma ko dabareji tampini ɗum walla neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ko kumiɗo o ronki tan firtude ha woni woodi ɓandu ndu haaɗi so tawi on noon Allah waddimin walla mo ganduɗa hoore ma ina lijjita alhaali goto mo ganduɗa hoore ma koko satti tigui rigui won heure mo jahata e wuuro ta nayyi ɗi lelima ta kadi leelawal ala so Allahu lamɗo jaaɓi taw ko niɓɓere jafɗa garta koye jofde nayyi ɗi walla ko ƴettuɗa hen walla koɗo naggue lelnoɗo walla ala wona ɗo naggue lelno manam ɗo jofne nayɗo wuuro ngo e nder jofne nayi he hakkude he noon ko hen garta eyyi hakkude hen garta kono noon kadi ɗo ƴettata ɗum ɗo nayyi ɓalliɗi ɗi ɗon so tawi ko leliɗo wota hay goto immo kanji fof ɗi continue ɗi lalo mbala ko mbatta ko ha jaltata ɗi gummaki joni noon so tawi a wona e nokkude leydi ndi woodi hen ummigue ne wawi bonna komo jalɗa bonnata eyyi kañum sono waɗe hay goto e maggue
lelotako manam darinoɗɗi continue na daro leli ɗi kadi ɗi continue ɗaɗa lela kono hay goto dillata ha jalta wuuro ngo eyyi ɗum noon hollatama wonde manam lekki koko woodi kono kadi gande ɓaleɓe koko woodi sa waɗi ɗum tan no holluma wonde ko gonɗa liggade ko Allah wawi jabanade mo ɗum ɗum noon ala sikka no wayno so tawi a naati e lekki sa yeehi e ladde aɗa ƴetta aɗa daara leɗɗe no waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa hoore ma comme baafe no waɗi baafe ɗe ganduɗa hoore ma sa ɓoggi ɗum a weddoto ɗum dow asamane woni bam lefi minen mbiyata bam lefi ono mbiyata baafe eyyi so tawi a weddima ɗum waɗat hen ɗe ganduɗa hoore ma ɗe kippoto waɗa hen ɗe ganduɗa hoore ma ɗe kippotako ɗe gajjoto ko gajjiɗe noon wonde kaƴorɗa ɗe gajjiɗe sa ƴettiɗe rek eko cohluɗa ko hen manam limorde kaƴorɗa ndi sa heeɓinde rek andata ha joni humtima ndin condi kala mo nokkanɗa hen foof firtoto kala mo nokkanɗa hen foof Allah waɗa ɗum udditare wala udditto wonɓe so mbi firtare ko bonande kono wonon so mbi firtare ko neɗɗo uddito manam neɗɗo so tawi a hokki ɗum e ɗum noon kin lekki rek e ndin noon condi rek Allah rokka ɗum udditare eyyi ɗum noon hollatma wondono gandal koko woodi gandal kadi koko dañi lawol kono wona neɗɗo foof ummo wiya min kom manam kom jannguɗo gande ɓaleɓe mina ɗum andi walla kom dondu ɗum ala gandal koko janguete kono kadi koko andete kono kadi koko famete kono kadi koko yadata e barke koko yadata e barke yaada e yamirore eyyi ɗum noon hen dañi nafoore surtout machallah ceerno Ousmane waɗa saha neɗɗo wima min mi safrata ko alhaali mbabba saabu min komi juulɗo walla ko nandi hen guila e jaañe ɗe hayta ko mbiɗa joni ko banggue holtande leyɓe ɗi beelo ndeyita neɗɗo o wiya min mboɗiɗi safrade kono noon mi yiiɗa memde leyɓe mbabba walla ko nandi hen eyyi manam alhaali on ɗon ɗandi mo ganduɗa hoore ma sellani ko ganɗo manam kala ko ganduɗa hoore ma a waɗanima ɗum o hutorto ɗum wonɗo toon kono noon kadi kono kadi wona joomum ana tan min dokkama ko dagaki saabu min mo jiita komi dewɗo e duɗal janggumi Qur'an janggumi saria gandumi ko dagui eko harmi eko aña nden noon dennagal ko mbaɗananmi neɗɗo wonat alhaali mo ganduɗa hoore ma koko dagui eyyi ɗum noon wona ko ganduɗa hoore ma koko harmi eyyi bonani eyyi a jarama joni gattane gueɗe kewɗe jeddi no kewi gueɗe ɗiɗi ko gueɗal gotal yimɓe kalden hannde cukkuñagu no haali no woodi wodani sayɗani no woodi walla wodani ha tengte gueɗe sayɗani ko pamta hen bandiraɓe eyyi alhaali cukkuñagu no nelaɗo Allah nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗi ɗum ni misal ko alhaali mo ganduɗa hoore ma ko guite tan ko alhaali guite ɓuuri hen lullude so ari to men noon eɗen mbawi wiide ne woodi kaari ko kañum walla kaari ko kañum kono noon ko alhaali mo ganduɗa hoore ma guite dal ɓuuri ɗum yawrude caggal ɗum noon alhaali seydani noon ina tampini yimɓeɓe ha arti rewɓeɓe surtout rewɓeɓe ɗum ɓurta tampin so tawi ko worɓeɓe jomum hadata neɗɗo ko udditare walla jomum haadna ɓandu mum ha ganduɗa hoore ma kala ko lijjata foof sottotako te kadi so jomum dañi dewgal ngal wonata dewgal welgal te jomum kadi pour dañat dewgal wonata ko weeɓi sattata a faami so tawi ko debbo o noon jaggat debbo o wahlita tektofol ngal ganduɗa hoore ma ko hen foti jibinirde walla jagga debbo o ina ɗum liiɓa saaha foof saaha aɗa nawa haqqille o na fekkoro ɗum noon seydan noon waɗa debbo haqqille o uddoto et puis kadi ina yana saaha foof saaha ina yana ina luuka te kadi udda dammude arsigueji mum haaldede gorko hannde kikiɗe wonta noon gorko o haaldede gorko janggo ɓe kalde ɓe kawra on wattata mukko koɓe kalde ko ɗum noon seyɗani ina noon waɗa debbo ɓuuri yawade noon ko debbo kono noon kam koko woodi seydani koko woodi so tawi neɗɗo woni hen safraki hen wona ko moƴƴi e muɗum wona kadi ko moƴƴata e ɓesgu muɗum te alhaali seydani woni jinne tan nde wonnoɗe jinne ina wawi immade e taniraɓe ara ha e taniraɓe ne wawi immo e taniraɓe tato walla nayo ara e taniraɓe mo ganduɗa hoore ma hande wuuri caggal duuɓi temedere ɓe gartana taniraɓe muɗum nden noon ganden alhaali seydane koko woodi te kadi koko foti safrede saaha foof saaha machallah a jarama ceerno Ousmane Gangi a nanni ene gueɗe ɗiɗi dewle e ɗanle dewle e ɗanle koko artata e ñande kala yafuɗon e alhaali mbilew a fuɗɗima haalde e dewle ɗe kono gayno ɗanle ɗe no keewi caɗele en jii hannde yiɗɓe ɗannade yaltude ndi no keewi en jii mayoɓe e laaɗe ɗe en jii rewoɓe to rewoɓe ga en jii yimɓe ɓe ganduɗa cabobini banggueji fof yiltoɓe visa ji wooda kadi wiɓama min cabobini woodi ko Allah walli amen hen holko jabotoɗa ɓen to banggue gandal ma an e alhaali batte kayitaji woni batte ɗanngal rek saabu so tawi neɗɗo o dañi kayit dañi visa
yahata na naata e laana hade ɗum taki ɗum naati e laana woni o ala visa taki ɗum laati taki o naati e laana woni kadi o ala haalis a faami neɗɗo noon so tawi o ari amen so tawi ɓanndu ndu ina haadi ha wawa dañde haydara o wawa udditade mamin mbaɗatmo ko ganduɗa hoorema ɓanndu ndu lawdoto ha laaɓa e dow balɗe jeeɗiɗi won lolle ne ganduɗa hoorema kala ko wawi wonde e ɓanndu he lawdata ha laaɓa on saaha noon ma waw udditade so udditima kala kadi ko ñaagui visa ma Allah newnanmo heeɓa ɗum so tawi noon komo ganduɗa hoorema amo jogui kono amo lijjita kayitaji naronki yaade yo andu ko ɓanndu ndu haadi on kadi so tawi Allah newni o ari amen won komin dokkata mo o ɓufto ɗum ko heddi komin golla ɗum e batte kurus so allahu lamɗo jaaɓi Allah newnanmo kayitaji o danno so tawi noon komo ganduɗa hoorema nan caggal leydi o hokkama rendez-vous walla o tawi o hokkama rendez-vous ha ɓe mbimo o heeɓi kayitaji kono noon amo ronki hebde carte séjour makko so tawi o jokkodiri amen mamin ballumo so Allah jaaɓi e temps dabɓo Allah newnanamo o heeɓa carte séjour o so tawi noon komo ganduɗa hoorema saaha mo dañi rendez-vous foof ko ndiweteɗo so jokkodiri amen kadi komin gollata ko so Allah jaaɓi somin gollirima e batte kurus ma Allah newnanmo eko yaawi o daña alhaali kayitaji saabu no heewi yimɓe ɓe ganduɗa hoorema Allah waddino min hande Allah newnaniɓe kayitaji ha ɓe gaara julde korka ɓene gaara julde tabaski hay oɗo mois de août rek won heeɓe ganduɗa hoorema gaari vacance taw ko e ɓenɗon jeeya nden ɗum noon foof no jeeya eko no jeeya yettora Allah Allah woni joom bawɗe kanko hokki min gandal ngal min jogui ngal kono kanko hokki min sutura e lijaba mo ganduɗa hoorema neɗɗo so ari addi amen haaju o wawa safrude mo ɗum noon no yettore Allah no fewi machallah e ceerno Ousmane garten e dewle ɗe ha joni ko sifa goɗɗo heewi ko neɗɗo wi joom suudam mi nawi ɗum e ceerno Kaari mi yi o humtimi o natti huccudema hucce on heewi ko neɗɗo wi joom suudam walla miñam yeehe ceerno Kaari no safra ɗum ceerno o yehi tan o ƴetti bagage makko o yaadi hen o woppi galle makko o yeehi komo jabotoɗa ɓe eyyi ɗum noon ɓen noon ɓe gona sernaɓe kono ko saseyoɓe saabu neɗɗo so tawi arde e maɗa pour ballal wona ko pour yallorno saabu ɗum noon ko lor ko bandiyagal ko caycegal ko fati e batte dewle noon ko mbawmi hen haalde woni on mo ganduɗa hoorema nani e nder suudu dewgal makko gonɗo e nder suudu dewgal makko ina rese kono dewgal ngal welani so tawi Allah waddi min mamin ballumo ha dewgal ngal weela on mo ganduɗa hoorema amo wonno nder suudu dewgal kono noon debbo o yeehi ɗacci ɗum walla gorko o ɗacci ɗum yeehi laabi jokki goɗɗum walla jokki fijirde so tawi o jokkodiri amen mamin ballumo ha gorko o wonta yaade hay ɗon te kadi kala ko haali e kala ko yiiɗi foof ko ɗum gorko o watta kala ko yiiɗi ko ɗum gorko o watta kala ko haali ko ɗum gorko o watta inchallahu rabbi caggal ɗum noon kadi on mo ganduɗa hoorema amo yiiɗi resde debbo woni debbo ɓaleejo woni debbo danejo tubako e kala mbawɗo wonde kono noon joomum jaɓani koko sali so tawi Allah waddi min kadi inchallahu rabbi mamin mbaɗanmo alhaaliji ganduɗa hoorema so allahu lamɗo jaaɓi maw artu o jaabomo e temps daɓ inchallahu rabbi saabu no waɗi piɓol ngol ganduɗa hoorema ko taki lekki dañi fayida no waɗi piɓol ganduɗa hoorema fati eko battenoɓa woni jiiɗa debbo o yiɗama walla jiiɗa gorko o yiɗama eyyi jilli wona hakkude moɗon kono noon alhaali o yiɗama walla marsani so tawi piɓol ngol min piiɓi ɗum so Allah jaaɓi somin piiɗum no waɗi lekki wiyete ko diŋal somin piiɗum hen tan so allahu lamɗo jaaɓi piɓol ngol yanata so ngol jaggi no ngol jaggiri ni so haaji Allah noon hakkude moɗon jaggirta tiira sengo abadan a fewnat pemol ha gasa diŋal ki beddoɗa hen walla a fawa takka hen itta jungo ma ala piɓol ngol a fiɓa ɗum ha para sa fiɓi ɗum ha paari jatoɗa hen ko jatoɗa ko sa jattima ha gayni beddoɗa ɗum e lekki he noon jiyata sengoro e lekki he yanata mukko fehe nan ɗon e lekki he ala foof mbawɗo hakkude moɗon hunde te kadi hay so tawi a sukkinimo duuɓi a rewe joomum duuɓi jaabaki walla wondakama so allahu lamɗo jaaɓi ɗon e semaine aji ɗiɗi ma joomum aran hoore muɗum inchallahu rabbi ko fate e battunoɓe kam dendagal mo Allah waddi min foof inchallahu rabbi so seeɗani natani hen ma Allah hokkuma wone e dow semaine aji ɗiɗi ko yaawi inchallahu rabbi kono mataw ɗum ɓuuri moƴƴude walla dagade koye dewgal kono waɗo ɗum taw wona dewol eyyi ɗandi no waɗi heewɓe ɓe ganduɗa hoorema aɓe jiiɗa debbo ɓe jiiɗa resde ɗum jinnaɓe muɗum salo walla no heewɓe ɓe ganduɗa hoorema ɓe jiiɗa debbo ta wona fijirde takkubo ummade ko dewgal takkubo ummade debbo o salo ha wona wooda
walla debbo yiɗa gorko ta ko dewgal tan taki gorko o salo ha wona wooda walla debbo o yiɗa gorko goɗɗo eyyi ko hono ɓen ɗon min mbaɗanta ɗum kono noon wona mo ganduɗa ko fijirta taki mo ummade ala on min mbaɗantamo ɗum min mbaɗanta ɗum komo ganduɗa hoorema dewgal taki mo ummade walla mo ganduɗa nane suudu dewgal kono dewgal ngal welani ɓen noon min mbaɗanta ɗum so haaji Allah walla mo ganduɗa hoorema nane nder suudu dewgal kono noon gorko o nafatama hay batta kala ko dañi foof nawanta ko sukaɓe rewɓe an mo ɗacci o an e ɓesgu maɗa ala fof ko waɗanta on ono ɓen noon so Allah jaaɓi so Allah walli min ha min jottodira ɓen noon so Allah jaaɓi ma haaji mabɓe humto inchallahu rabbi ceerno mbawa haalde ha gen taw kalani ko fate rafiji karlo ɓe so a woɗɗoyi yafno banggue rafiji ne jogui fedde yeeɓiyankoɓe piinde TV waɗande mami haalo inde mabɓe wonen ko jaaɓe sisiɓe jagɓe jeng ɓe jaɓata haalde ko lesgaɓe kalata ko fate hémorroïde e alhaali ngo haako ɗum no tampini yimɓeɓe kala nodduɗo ma namno ɗum ceerno Ousmane holko mbawɗa haalande yimɓeɓe e holko mbawɗa hen an alhamdulillah nde wonnode hémorroïde ina jeeya ko sabato batte gorago noon sa haali ɗum ta haali rafi mo ganduɗa ko rafi jaajɗo e oɗo saaha mo gonɗen e oɗo nokku mo ganduɗen saabu rafi ɓurɗo mo yajde min mi yiyan ɗum koko rafi mo ganduɗa hoorema machallah ko rafi jaajɗo kala galle mo jaaɗa ma taw toon on ɗon rafi joni noon ko fati koye batte hémorroïde noon hémorroïde ina saabo gorago neɗɗo usto ina saabo kadi so tawi jomum ne hen wondi so safraki ɗum yaaha ha bonna gorago ngu yaaha ha bonna gorago ngu so tawi jomum ko hémorroïde jogui so Allah jaaɓi woni natɗo o walla puntuɗo o jaltuɗo o gonɗo nder o e jaltuɗo bowal yalto bowal walla gonɗo nder eyyi kala hen mo ganduɗa hoorema ko on jomum jogui so Allah waddi min mamin cafra ɗum ha alhaali o iwa ha laaɓa so Allah jaaɓi ko fati koye batte gorago noon na waɗi traitement mo ganduɗa hoorema kala mbawɗo wonde e kala jottodirɗo e amen so Allah jaaɓi somin dokkima lekki ki ko powuji minen hen pewni lekki ki ɓoyani ko lekki moƴƴi ki e batte gorago lekki waɗki garanti kadi lekki safrowi e rafiji goɗɗi gonɗi e nder ɓandu ko lekki moƴƴuki machallah dennagal mo ganduɗa hoorema ina ka ƴetta ma batte gorago ngu sellu te kadi ma ɗaɗi ɗi cafro so haaji Allah ha jomum hepta hoore muɗum inchallahu rabbi ko lekki moƴƴu lekki gorago moƴƴu kala ƴettoki rek ɗaɗi ɗi e ɓandu ndu foof ma safro inchallahu rabbi o hepta hoore makko no wanode inchallahu rabbi ceerno Ousmane ɗo e Afrique centrale Afrique australe e équatorial ko ɓuuri hewde safara hémorroïde ko jiiɗan ko to Agnama leydi Côte d'Ivoire to Congo Brazzaville to Yamoussoukro ko e nokkuji goɗɗi Benin Togo en ko safara musuɓe keɗum safrirde ɗo e Sénégal kadi haade men andu rafi o gila adan mawɓe men cafa ɗum ko muusi ƴettude wake waggo waɗa e wow loppa waɗa hen lamɗam waɗa hen jengue ɗo jooɗo hen walla ƴetta hoorema wulna ha wuula waɗa hen an safa ma o ko safa muus o walla ko leɗɗe ɗe kaɗani taw ala caɗele ala lekkelle ɗe manam ɗe kaɗani ha ɓurti te kadi ɗe bonnata haydara e ɓandu ko leɗɗe ɗe ganduɗa hoorema so tawi manam ko leɗɗe nayyi waɗa composé leɗɗe nayyi lekkele nayyi ɗe ganduɗa hoorema ko minen jahata e ladde he min ƴefta alhaali o min gadda min liira ha yora min una ha ɗigga minen dokka jeeyaɓe Allah ɓe kono wona alhaali mo ganduɗa hoorema min jottoɗo min mbiya sukaɓe yo banni walla mbiya mbaɗa ndiya ala ko leɗɗe ɗe ganduɗa hoorema ko lekkele nayyi watte composé so Allahu lamɗo o jaaɓi jomum koko yarta wona ko muusi ko traitement tan manam kala mo ganduɗa hoorema minen hen jottodira toujours min ñagatoma tan ko rew traitement o waɗa respecté traitement o so tawi jomum waɗi respecté traitement o tan iwata ha laaɓa so Allah jaaɓi te kadi musata e jomum te kadi leɗɗe ɗe lorata jomum kadi inchallahu rabbi eyyi to banggue gowa ngu so tawi hémorroïde o jaggi neɗɗo o ha yettima ha gowa ngu ustima ha denɗamam sisiɓe jagɓe ɓe tampi no fewi e holleɗe keɓitota koppitanta ɗum eyyi so tawi hay sa haalani foof mbaɗa andi koko yeeyete mais beele ne leɗɗe ay joni ko leɗɗe nayyi mbatte to banggue hémorroïde o beele ɗum ne leɗɗe gonata ko nayyi walla joyyi walla ko mbawɗa mennude yimɓe safara kaysoko seeɗa hayso buuña seeɗa saabu yeeto nde gasi eyyi manam leɗɗe ɗe kam ko leɗɗe ɗe ganduɗa hoorema toujours rek na waɗi yimɓe hewɓe keɗotoɓe koye amen tan ɓe keɗoto pour kadi ɓe jaaha ɓe jewta jewte aɓe punta yimɓe te ɗum noon kadi wona ko ganduɗa hoorema ene moƴƴi kono dal leɗɗe ɗe ko leɗɗe nayyi ɗe ganduɗa hoorema ko kañum min ƴeftata woni hen ɗe ganduɗa hoorema ko ceɓeɗe min ƴettata woni hen ɗe ganduɗa hoorema ko ɗaɗiɗi min ƴettata eyyi woni hen ɗe ganduɗa hoorema ko ceɓeɗe woni hen ɗe ganduɗa hoorema ko ɗaɗiɗi joni noon kañum noon so tawi min ƴefti ɗum so Allahu lamɗo o jaaɓi
ala hen fof ganduɗa hoorema ko wafere wonata ko dadi tan e ceeɓe wonata so tawi min ƴefti ɗum min liggeyima ɗum noon yaara tani so tawi goragu ngu ko usti taw amo jogui émorite min cafrata émorite o tawa min puɗɗamo rokkude lekki gorago so haaji Allah ma alhaali o ma rafi o iw ha laaɓa inchallahu rabbi noon ceerno Ousmane yeeto men nde nawi kono ma hokku men buuña hayso gueɗal gotal fulɓe so darno e galleji moon hono galleji moon ɗi sifaji leɗɗe jangguɗon e bindi ɗi fulɓe ne paddinno koye men walla wata tan daaɗe ɗe mbaɗi walla dande dokkata yimɓe so tawi ina dawa ina jiili o hunde hayso dande wota kala mo ganduɗa hoorema na dawa ina yiiloyo hunde pour batte alhaaliji muɗum weela walla eyyi manam mo ganduɗa hoorema kam nani dawa ina yaaha so tawi ina wawi wadde hasbunallahu wa ni'mal wakil laabi cabantati e tati hasbunallahu wa ni'mal wakil cabantati e tati cabantati e tati la hawla wala quwwata illa billahi al ali azim o waɗa ɗon kadi cabantati e tati inchallahu rabbi so ɗum ɗon waɗi noon o waɗa o momo o jangga ɗon e yeeso o jangga o gayno momo yeeso o jangga so gayno o momo ɗum e yeeso makko inchallahu rabbi ko yaha e hajuji makko so tawi kadi jomum ina wawi wadde bisimillahi rrahmani rrahim laabi temedere e nogas bisimillahi rahmani rahim laabi temedere e nogas rahim eyyi laabi temedere e nogas sono dawa eyyi sono dawa walla so dawi rek inchallahu rabbi so juuli salata waɗ ɗum dendagal ko darte e ñanggu he ko ɓuuri ko heew ma newo ha arte ko fate batte dépasse saabu dendagal gorko mo jiiɗa ina dawa galle mum ina yaaha ko ɓuuri heew ko darata koko fate dépasse ne heewi hende eyyi on noon bisimillahi rrahmani rrahim kala dawɗo mbaɗɗomo laabi temedere e nogas adoro nogas adde temedere nde so haaji Allah dépasse jiiɓata galle ma abadan inchallahu rabbi yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV en gari hen ɗo koɗo men ko ceerno Ousmane Gangue mo ganduɗa ko ɓooɗo e galle musidɗo galle o mo ganduɗa kadi wonko serta e makko to banggue aadiyankagal e nunɗal ɗum ko hunde nde ganduɗa ko hunde wonde fayida no fewi ceerno Ousmane konngol panta e bandiraɓe ma ɓe ganduɗa no kewmi wiide ina koolima caggal Allah ɓe meeɗa yiidema ɓe gandama ɓe daña haajuji taw ko an tan ɓe jaakoyi ɓe guitta jawdi mabɓe e pawa e juuɗe ma alhamdulillah dendagal mo ganduɗa hoorema ene yeɓanno émission e dendagal ɓe ganduɗa hoorema minen jottodiri e mabɓe e batte ballodiral e batte gande ɓaleɓe amin ɓe jafno kamɓe foof amin ɓe calmina amin ɓe juuro kadi amin ɓe mbiya kadi yo Allah newnan ɓe firtare yaajede Allah newnana ɓe arsigueji Allah neha ɓesguli ɗi ha artire ɓe jaam bi jaahi mawlana rasulillah saabu ko yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ko yimɓe moƴƴuɓe yimɓe towɓe saabu neɗɗo mo ganduɗa meeɗamo yiide ƴefta numéro makko noddamo ƴetta haalis neldamo ta meeɗamo yiide hoolare ko ɗon haadi heddoto noon son jamfano wodata ko minen ceernaɓe jamfoto kono kamɓe ko yimɓe moƴƴuɓe ko yimɓe tedduɓe ko yimɓe holniɓe saabu neɗɗo mo a meeɗa yiide saaha foof neɗɗo so ummima caggalede ari gallam ɗo ko wiyata kam ceerno Ousmane mi weltima noon beltorimini hannde mi wayri noon weltorade walla mi meeɗani weltorade saabu ko taki woni en gollodiri mi yiyanima mi neddima haalissam mi yiyanima kono noon dippimide Sénégal mi noddima mbiman to woni galle ma mbiɗa kam madame Horim Ouest Foire garmi ha ɗo jiimi galle o jiimani gandimi ka neɗɗo kolniɗo te en gollodiri duuɓi en jiyodirani ɗum noon ko hoolare won ɗum nden hoolare noon e moƴƴere firta ko kamɓe moƴƴi ko kamɓe kolni kono wona minen amin ɓe jarno amin ɓe duwano yo Allah renɓe rena ɓesgulidi neha ɓesgulidi waɗa firtare yaajede udditare bi jaahi mawlana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeeɓiyankoɓe Pindi TV so nani firtare onon ɓe fuutato hoto kule ko udditare ko jaam musidɗo men hannde ceerno Ousmane Gangue koɗo o kalɗen makko Djiby Dieng to kaɓirɗe ɗe Ali Fall Abou Samba Diop so Ayaw ngo ko ɗo ka ten ha lawgol ngol e sifaji goɗɗi sallah lamɗo jaaɓi saabu eɗen gandi télé men Pindi TV ko télé pinal e gandal ko télé kumpital e coftal ɓalli kadi so Allah lamɗo jaaɓi won sernaɓe ganduɗa ma e mbattu walde yewtere gooɓe jilla table ronde sernaɓe tata walla nayo e jeaniyankoɓe woɓɓe mo kala no haala sifaji mum e gueɗe paaɗe e cellal ko faati e ndenka so Allah lamɗo jaaɓi
kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma